Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe yeeɓooɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Aɗa wiyee tan, so tawii ngol woni laawol ma gadingol e yeeɓde binndanɗe men, no mbaɗta abonné chaîne he, ngam binndanɗe kese garooje ɗe mbaawa yettaade ma ɗoon e ɗoon, mema cloche de notification. Ko noon ne, si ko a jiɗɗo janngude Arab walla defte, aɗa jokkondirde e on ɗo numéro WhatsApp peeñoowo ɗoon. Aywa, hannde ngarten ko e deftere meɗen haa jooni, Sharhul Kafrawi alal Ajrumiyya. Hannde ngarten ko e alamatul jazmi, maale jazmi. En kaalino harakatuuji ɗi, gila e rafu haa e fatha e kasra. Ngarten ko e jazm. Walamma anhal kalam ala alamatil khafdi, gila nden hankanti o gasni haalde e ko faati e maale khafd. Shara'a, o naatani hanti, yatakallam, omo haala, ala alamatil jazmi, e maale jazm. Fa qala, o wi, walil jazm, ene woodani jazmu noon, alamatani, maale ɗiɗi. Jazmu kañum jogii tan ko maale ɗiɗi. Nganndirta ɗee ɗoo maale, so a yii ɗum e fiilu tan, ngannda oɗo fiilu ko jazmaaɗo. Eyi, en mbino noon jazmu kañum hertori tan ko fiilu. As-sukunu wal hazfu. Sukun e hazfu. Aywa, ɗee ɗoo maale ngoni maale jazmi. O wi walil jazmi, woodani jazmi alamatani, maale ɗiɗi. Wa i'rabu, so waɗaama i'rab mbiyata ko, aywa, sukun, si wiya, aywa, harfu hazfu si wiyaama firti ko momteede, maanaam waɗ alkulal momteteengal. Woni hazfu, woni momtude, momteede. Wa i'rabuhu, so waɗaama i'rab mbiyata ko al waaw, waaw o kañum, walil, wa on ɗon, harfu atfin, ko harfu atf. Awal isti'naf, walla ko puɗɗitgol haala. Walil jazmi, jazmu o noon kañum ko jarrun wa majrurun. Kanko jar majrur muta'alliqun bi mahzuf. Jowitii ko e mahzuf, bi mahzuf khabar muqaddam. Wa alamatani, alamata kañum mubtada muakhar. Kanko mubtada muakhar. Wa huwa, kanko ne alamata marfu, ko baɗaaɗo rafu. Wa alamatu raf'ihi, maale rafu ko al alif, alif. Niyabatan anid damma, sabu en mbino wonde alif ene waawi lomtaade damma e binndanɗe men jawtuɗe. Li anna, sabu kanko musanna, ko musanna. Wan nuunu, nuunu iwadun, ko lomtiiɗo anit tanwin, ka tanwin fil ismi mufrad, e innde teelɗunde nde. As sukunu, sukun bir rafi, kañum ko waɗira raf, badalan min alamatan. Badalan min alamatan, kanko ko badal alama. Alamatan. Eyi, o badal marfu noon, marfu. Kala fof ko ngannduɗaa ko badal marfu walla badal al mansub walla majrur, aywa, ko ɗoon tawata, sabu koye tawabi'uuji jeyaa. Wal hazfu, hazfu kañum ma'tufun ala sukun, koko waɗa atfu e sukun. Wal ma'tuf ala marfu, marfu. Kala fof ko waɗa atfu noon e ko waɗa rafu, kañum waɗetee ko rafu. Kanko ne koye tawabi'uuji o jeyaa. Yaani ɗum firti ko anna lil jazmi, ene woodani jazmi alamatayni, maale ɗiɗi. Alamatun asliyatun, maale lasliyankooje, wo heɗen ngoni. As-sukunu, sukun, woni sukuneede, wa alamatun far'iyatun, e maale far'iyya mo ngannduɗaa, wa hiya al-hazf. Ene woodi maale asliya, woni as-sukun. Jazmu kam anndiraa tan ko waɗeede sukun. Ene woodi, jogii kadi far'iyya, woni catal. Tawa so tawii sukun ronki arde, hazfu o ara, ay wora ko momte. Ma waawi ɗum sukun tan, ma a momti ɗum. Wal jazmu, wiyetee jazmu, ma'anahu, maana muɗum, lughatan, to bannge lugha, al qat'u, ko taƴgol. Ayyo. Wa istilahan, to bannge istilah noon, jazmu, si tawii haalaama e lugha, e firti ko taƴde. Si tawii noon en kaalii ɗum e anndinoore e ganndal nahu, firti ko qat'ul harakati awil harfi min al fi'l mudari li ajlil jazim. Maanaam qat'ul haraka, ko taƴde haraka, masal potnongal wonde ɗo, sabu masal fotno wonde, kono noon masal o ngal waawaa wonde ɗo. Aywa. Holko tagi masal ngal waawaa wonde ɗo? Sabu ne ko won adat jazm naatɗo heen. Aywa, awil harf, walla taƴde harf o e hoore muɗum, ma taƴe haraka, ma taƴe harf. Min al fi'li, e fi'l al mudari, fi'l mudari. E jazm kañum naata tan ko fi'l mudari, li ajlil jazim, sabu jazmoowo. Wa in shi'ta, sa welaama, qulta, mbiyaa kadi, taghyirun makhsusun alamatuhu as-sukun wa ma naba anhu. Ko ɗum baylugol keertoringol, maale mum ko sukun. E ko lomti sukun o fof woni al-hazf. Wa sukun lughatan diddul haraka. Wiyete sukun noon ko diddul haraka, maanaam sukun firti koko deeƴi, haraka firti koko dillata. Aywa, ko wayno ana si a janngi ilmul arud, saɗa waɗa taqti'atuuji, ko haraka sukun, haraka sukun, wadde haala fof ko njiiɗa ko haraka sukun, haraka sukun, haraka woni ko ngannduɗaa ɗum ɗo aɗa nana sawtu o ngol. Ma woni fata walla damma walla jarra. Amma sukun noon, kañum heewata koye poɗgol. Tawi noon ko lugha arabiyya, kañum fuɗɗorta ko sukun, fuɗɗorta tan ko haraka. Gasirta haraka kadi, gasirta tan ko sukun, sabu waqfu. Aywa, hay sinno a yii ismu mo ngannduɗaa fuɗɗori ko sukun, alaa e sago ma ngadda ɗum alif, mo ngannduɗaa on noon alif, aɗa waawi waɗde mum haraka pour mbaawa ɗum janngude, sabu arab waawa fuɗɗoraade sukun. Aywa. Wa istilahan, bannge istilah noon, hasful harakati li muqtadin. To bannge istilah, so ɓe mbiyaama sukun, maanaam ko momtude harf sababu gadduɗo haɓɓo momteede. Wal hasfu yutlaqu lughatan ala tarki. Ɓe hasfu kañum ne ina haale fante heen tan accude. Aywa. Wa istilahan, to bannge istilah noon, tarkul harfi li muqtadin. Accude harf sababu gaddan ɗum acceede. Aywa. Jooni ngaren no mawaadi o sukun, nokkuuji sukun, ngannduɗaa sukun ene waawi ɗo wonde. Thumma shara'a yatakallamu alayha tafsilan. Hankan caggal nde o anndani holko woni jazm, holko fecci e muɗum gila e alama asliya, far'iyya. Asliya woni sukun. Jooni holɗo sukun wonata? Fa qala, wi, fa amma sukun, si sukun noon, fa yakunu, ina laato, alamatan, ina wona maande, lil jazm, wonande jazm, fil fi'lil mudari, ina wona alama jazm e fi'l mudari, nokku muɗum, place muɗum ko fi'l mudari. Tawa noon fi'l mudari ko as-sahihil akhiri. Ya taw fi'l mudari o ko sakketo ina selli. Si wiyama sakketo ina selli, ya taw wona mu'talil akhir. Si wiyama mu'talil akhir, firti ko fi'l mo ngannduɗaa sakketo ene gasira ɗeɗo, gootel ɗeɗo alkule tati. Alif, ya, waaw. Aywa, si fi'lu hisi e ɗeɗo alkule tati, on ɗon fi'lu walla on ɗon ismu wiyete as-sahih, fi'lu sahih. Wa i'rabu, so waɗum i'rab noon, i'rab muɗum zahiru mimma marra. E i'rabuuji jawtuɗi ɗi, ɗum yawti heen. Ay, hono i'rab ko nafsu i'rab tan woni ɗo. Wa yajuzu fil akhiri noon al jar. O wi akhir no sahih al akhir, ene dagi heen jarreede bil idafa ila sahih. Ay, al mudari as sahih al akhir. Wa yajuzu fihi noon ar rafu, hay rafu kadi ene dagi heen, ala kawni fa'ilan bis sahih, to kañum woni fa'ilun sahih. Mbiya sahih al akhiru, mo ngannduɗaa sakketo koko selli. Wa yajuzu fihi kadi an nasb, ala kawni mansuba bis sahih, taw ko nasbirte ko ɗum sahih, as sahih al akhar. Aywa. Ala tashbih bil maf'ul bihi, taw a nanditinde ɗum tan e maf'ulun bihi, mbaɗa ɗum nasb. Li kawni sahih sifatu mushabba, sabu sahih sifatu mushabba, ene waawi nasbude fi'lu, ay ismu. As-sahih, ene sella mbiya as-sahih al-akhir, ene sella mbiya as-sahih, so tawi a wi as-sahih al-akhir, ɗum ngannduɗaa waɗa ɗum idafa. So a wi as-sahih al-akhir, ɗo akhir on ɗo fa'il. So a wi as-sahih al-akhir, ɗo ko maf'ulun bihi akhir on. Taw sahih waɗa ɗum maf'ul, sababu sahih ko sifatu mushabba. Yaani ɗum firti ko anna sukun, ay sukun kañum, yakunu alamatan lil jazm. Ene waawi wonde maale jazm fil fi'lil mudari, e fi'l mudari. Ko hollen fi'l mudari? O wi ko fi'l mudari allazi mo ngannduɗaa lam yakun akhiruhu alifan, taw ko mo ngannduɗaa sakketo alif alaa heen, wala waawan, taw mo ngannduɗaa sakketo waaw alaa heen, wala ya'an, taw mo ngannduɗaa sakketo ya alaa heen. Wa huwa al musamma indahum bis sahih. Ɗum woni ko innirte ɗo nahwiyankooɓe sahih. Nahwu ko wayno lam yadrib Zaydun. Ay lam yadrib Zaydun, ɗo ko sahih, sabu sakketo alif sakkitaaki heen, waaw sakkitaaki heen, ya sakkitaaki heen. Wa i'rabu, saɗa waɗa ɗum i'rab, lam kañum ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yadribu, yadribu kañum ko fi'l mudari majzum, ko fi'l mudari mo ngannduɗaa ko jazmaaɗo. Ko jazmiraaɗo noon bi lam. Wa alamatu jazmi, maale jazmi ko as-sukun. Ay, en mbiino wonde sukun kañum woni alama jazm. Wa Zaydun, Zaydun kañum fa'ilun, kanko fa'il. Wa huwa marfu, kanko waɗaaɗo rafu. Ɗum woni mawadi o sukun. Mawadi o sukun ko fi'l mudari. Fi'l mudari mo ngannduɗaa ko sahihul akhir. Ay, sahihul akhir. Mawadi ul hazfi, nokkuuji ɗi ngannduɗaa ko ɗoon alama Jazm wonata ɗon ko hasf, en mbiya on ko far'i. Wa ashara il mawdi al thani, o jofani wonande nokku ɗimmijo, o wi, wa amma al hasf, si ɗon ko hasf, fa yakunu alamatan lil jazm, kañum ina wonde maala jazm, fil fi'l al mudari, fi'l mudari, fi'l mudari hollon, al mu'tal lil akhir, to ko ellen sakket. Sukun wonata maala jazm ko fi'l mudari mo ganduɗa sakket o ellinani. Amma hasfu noon ene wona alama jazm, kono noon kay fi'l mudari mo ganduɗa sakket o koko ellin. Aywa, sabu fi'l ene wona mu'tal al akhir, wona sahih al akhir. Si mu'tal al akhir, alama jazm o ko hasfu wonata. Si ko sahih al akhir, alama hasfu, alama jazm o ko sukun wonata. Wa fil af'al allati raf'uha bi thabati nun. Aywa, ene wona kadi alama jazm e ɗin ɗon fi'luji ɗi ganduɗa waɗirte raf'u ko subuti nun. Wa amma al hazfu, si ko hazfu, fa yakunu, ina laato alamatan maade lil jazm, wonande jazm, fil fi'l al mudari, fi'l mudari, al mu'tal lil akhir, mo ganduɗa ko ellinɗo sakke. Wa i'rabu, sawa ɗum i'rab, kama taqaddam fil ladhi qablahu, kono no ardi, hono ko, a ƴewa tan i'rab gardiɗo, mbaɗaɗa ɗum noon i'rab. Wa qawluhu, wa fil af'al, ko ɗo wi wonde fil af'al, fil af'al ko min jar majrur, fi ko min harfu jar, al af'al majrurun bi fi. Ma'tuf ala qawli fil fi'l. Aywa. Allati, allati kañum ko ismu mawsul, na'tun lil af'al, kadi ari wonande na'tun af'al. Mabniun kan ala sukun fi mahalli jazm. Laadino ismu mabniun la yazhar fi i'rab. Allati haala hewta hen sabu ko mabni. Aywa. Raf'uha mubtada marfu'un bil ibtida. Kanko mubtada mo wonda baɗira rafu ibtida. Wa raf'u kañum mudaf, wal ha mudafun ilayhi fi mahalli jar. Aywa. Bi thabati, kañum ko jaro majrur, ba harfu jar, thabati majrurun bi ba. Muta'alliqun bi mahzufin khabar mubtada. Wa jumlatul mubtada wal khabar, jumla mubtada da khabar kañum fof la mahalla laha min al i'rab, silatul mawsul. Ko kañum kadi silatul mawsul. Wa huwa allati, allati oya gonno ismu mawsul, kanƴe ne wadde ɗe gonno ko silatul mawsul. Wa thabat kañum mudaf, wa nuni mudafun ilayhi majrur bil kasrati zahira. Yani ɗum firti ko annal hazfa yakunu ina laato alamatan wonande maande lil jazmi wonde jazmi fi mawdi'ayni e nokkuji ɗiɗi. Al mawdi'ul awwal, nokku gadiɗo ko al fi'lul mudari'ul, al fi'lu al mudari'ul mu'tallul akhir. Aywa, kon fi'lu mudari mo ganduɗa ko ellinɗo sakket. Sa anda holko firti ɗum, wo ho ko ɗum, koko ganduɗa ma kana akhiru, ko ganduɗa sakket o ina laati alifan, ina sakkitori alifan. Ko wayno yakhsha, aywa, aw wawan, walla ina sakkitori waw, ko wayno yad'u, aw ya'an, walla ina sakkitori ya, ko wayno yarmi. Ay, ɗi fof sa ƴeewi, ko wotere alkure ellinoje ɗi naati hen. Fama kana akhiruhu alifan, kala fof ko ganduɗa no sakkere ko ɗum alif. Nahu ko wayno yakhsha, yakhsha, taqulu fi jazmihi. Saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko jazmu o lam yakhsha, yere mbiya lam yakhsha zaidun. Ay wonno ko yakhsha, joni a nanni hen lam harfu jazim, mbiya lam yakhsha. Saɗa waɗi i'rab holno mbiyata? Mbiyata ko lam ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yakhsha noon ko joni a wiyata yakhsha, sababu lam naati hen, mbiyata ko fi'lu mudari majzumun bi lam. Wa alama jazm, wa alamatu jazmihi, maala jazmi ko hazful alif. Ay ɗo e mumti alif o. Wal fathatu qablaha dalilun alayha. Ay yakhsha, kañum andi wonde ko fatha woni ɗon. Sabu al fatha, al alif yunasibu al fatha. Ay al fatha yunasibu aidan al alif. Wa ma kana akhiruhu wawan. Kala fof ganduɗa no sakkitiri ko waw. Nahu ko wayno yad'u. Ay ɗo ko waw o sakkiti. Taqulu fi jazmihi, saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko lam yad'u zaidun. Ay zaidu noddani. Wa i'rabu, saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko lam kañum ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Ay ko harfu naf, jazma o, ay qalb. Ay, manan qalb ko fi'lu mudari, kono wayata kono fi'lu madi ni. Sabu yuqallib, fi'lu mudari madiyan. Nahu ko wayno, yad'u fi'lu mudari majzum bi lam, wa alama jazmi hazful waw, wa damma qabla, wa damma qablaha dalilun alayha, wa zaidu fa'il. Aywa, andintima noon waw o ko damma o, Lam yad'u mbiɗa, wadde momta ɗon ko waaw. Sabu addamma yunasibu al waaw. Wa ma kana akhiruhu ya'an, kala fof ngannduɗaa kadi sakkitoo ko yaa, ko wayno yarmi, taqulu fi jazmihi. So ɗo ɗum i'rab mbiyata ko taqulu fi jazmihi lam yarmi Zaydun. Zaydu yarda. Ko i'rab, so ɗo i'rab mbiyata ko lam yarmi, ko jazimun, ko majzumun. Wa alamatu jazmihi hazful ya, maala jazmi ko momteede ya. Wal kasra noon qablaha dalilun alayha, kasra mo njiɗen ɗo noon, kañum woni dalil o, yarmi, wadde ɗum anndinten wadde ya ko kañum momta ɗon. Sabu en nganndi ya woni ukhtu al kasra. Eɗen nganndi waaw woni ukhtu ad damma. Eɗen nganndi alif woni ukhtu al fatha. Aywa, ɗum waɗi wal kasratu qablaha dalilun alayha. Wa Zaydun fa'il. Zaydun kañum ɗo ko fa'il. Ɗum woni al mawdi'ul awwal mo ngannduɗaa hasf ina woni ɗon alama wonande jazm. Al mawdi'u thani, nokku ɗimmiijo mo ngannduɗaa ɗon ne hasf ina waawi wonde ɗon alamatu jazm. Ko al af'alu allati, ko fiiluuji ngannduɗaa turfa'u bi thubutin nun, ɗi nasbirte ko tabitgol nun. Wa hiya, ɗin ngoni ko wayno taf'alani, yaf'alani. Taf'alani, aɗon ɗo waɗira rafu ko thubutun nun. Yaf'alani, waɗira rafu ko thubutun nun. Ay bil fawqiyya wa tahtiyya. Bil fawqiyya firti ko toɓɓe ɗiɗi gonɗe dow, woni taa o, wa tahtiyya, walla toɓɓe ɗiɗi gonɗe les, ko woni yaa o. Taf'alani, yaf'alani. Taqulu fi jazmihi, aɗa haala jazmugol mum, lam yaf'ala. Ay lam yaf'ala, a wiyaani lam yaf'alani. Walla hoto nun o woni, nun o ko momtaaɗo. So a waɗi i'rab mbiyeɗaa ko lam ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Wa yaf'ala, yaf'ala ɗo ko fi'lu mudari'un majzumun bi lam. Ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa jazmiraaɗo lam. Wa alamatu jazmi, maala jazmi ko hazfun nuni. Ko momteede nun wal alif fa'il. Ko noon taf'aluna wa yaf'aluna bil fawqi wa tahti. Ay yaf'aluna, ɗo ko marfu bi thubutin nun. Yaf'aluna ko marfu bi thubutin nun. To so a yiɗi waɗde ɗum jazm, holno mbiyata? Mbiyata ko yaf'alu wa i'rabu, so i'rab mbiyata lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yaf'alu fi'l mudari majzumun bi lam. Wa alama jazmuhu, maala jazmu mo hazfun nun, sabu ko wal waaw fa'il. Aywa, ko thubutun nun. Af'alul khamsa. Wa taf'alina. E taf'alina. Taf'alina ɗo so a ƴeewi, ko bil fawqiyya tan la ghayr. Yaf'alina sellata. Taf'alina tan, sabu ɗo ko mukhataba. Aywa. Taqulu fi jazmi, aɗa wiya jazmu, lam taf'ali. Ay lam taf'ali. Wa i'rabuhu mbiyata ko lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Taf'ali fi'l mudari majzumun bi lam. Ko fi'l mudari jazmiraaɗo lam. Wa alamatu jazmi, maala jazmu ko hazfun nun, ko momteede nun, wal yaa'u fa'il. Ɗo yaa'u woni fa'il. Aywa. Hannde ɗum wonno winndannde men e ko faate jazm. Aywa. Si a jogii heen naamnde, aɗa waawi waɗde ɗum e commentaire uji, ko noon ne kadi so a yiɗi janngude arab walla defte, aɗa waawi jokkondirde on ɗon numéro peeñoowo ɗon. So a waɗde abonné, so binndanɗe ena mbaɗ ma intéressé, aɗa waawi waɗde abonné. Ngam so a binndanɗe garɗe fof, to aɗa waawi heɓde ɗum ɗon e ɗon. Eywa, haa konngol ngaren e al mu'rabat. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.